ɓe noon ɓe mbawa ar nde tawno ko confinement o addi ɗum ɓeɗo sukaɓe mbi wulago jamma ɗaccirtake e goto komin sukaɓe min joguinomo ngoɗo miijo guila ɗum ɗo foof arani ha tengte oɗo saaha ɓe guinniri koye mabɓe Fouta men janggo mbeɗa yiiɗi noon bandiraɓam korejam e sehilaɓam e fulɓe fof ɗo mbawi wonde e nder dunde baba Adama hoɗo ɓe jiiru ɗum haydara kala ko jiiɗa ma won ɗo fuɗɗi ma won nde fuɗɗi ma won fuɗɗuɓe ɗum mi haalni on fuɗɗori ko gila Podor ga ni élection ngaji mbaɗani ñaldude e mabɓe min jewtidi ɓe dañi oɗo anniya oɓe jiiɗi rendude e kala bi pullo ɗum noon fuɗɗori ko Podor min mbi somin gummima Podor min jañno ɗum ha région de Matam Ferlo e Jolof ko hen jeeya haade min yettoyade e Fuladu e nokkuji goɗɗi ɗi ganda Pulaar ene haale ɗon kono noon min jiiɗa herorade ɗum tan minen fulɓe kala innama aade e leñol foof ɗum mbawɗa jeeyede mo mbawɗa jeeyede ko hen jeeyeɗa kono kala ko jiirɗa ko taɓande ha yettoɗo foti yettade ɗo henna min noon mbeɗa yiiɗi gonɗinde e yeeso mon e jeese mon onon jignaɓe onon sehilaɓe onon génération mo ganduɗa o ko onon goni janggo minen min goni tan koye dusde on kono mbeɗa jogui e mabɓe hoolare noɓe puɗɗori ni ɗo mbeɗa ñaagui Allah yo taw ko noon continuer ma continuer noon inchallahu rabbi neɗɗo so tawi relation ma an e ɓiɓɓe adama en ɓe aɗa yaari hen laaɓal aɗa yaari hen moƴƴere ha sernaɓe waɓe no ceerno madani en e hellifaɓe taw ko député ji taw ko hohoɓe e bang yo bang e département foof e nder aduna o ɓe mbi min kooli on ɗum noon mbeɗa sikki natti wonde gaƴare yo Allah rokku en fandinde mbeɗa ñaagui Allah noon koɓe ƴetti ko ɓe ɓamdi ɗum e Baba Maal onon foof garon tawton min hen o tawno haala ka no moƴƴi findinde nde no moƴƴi kono noon rendinde won gueɗe no ganduɗa koore amen foof hawnaki no wawi ɗum wadde kono sen dendi en mbaɗi ko dental woni doole mbeɗa ñaagui on goto moɗon foof e bawal muɗum yo ar dusodira e meɗen dusodira e ɓeɗo sukaɓe beelo min tello e sur le terrain e dow yamirore noon gouvernement Sénégal administration muɗum woni ministre